Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ko min Jallo Madu Muttar, Jallo Bappa Jami. Hannde kadi en arti ka groupe uji men. Hanki en waawaali heɓude lefi. Mi ndaara so tawi mi waaway heɓude ɗo, hay tawi ko lefol gootol maa ɗiɗi. E si waawi wonde haa tati, e ko ɗi fanɗi o, ko ɗi fanɗi. Musidɓe tedduɓe, haray en fof men en yi'ii o paykun men ɗo, ka o innata ɗo neene neene, ka pick-up gendarme haa ɓe naɓi mo ma police. Gilande ma ɗum, en humpitike kadi kaaw makko wi'i wondema gilande ma ɗum, neene makko no jooɗii ka ɓaawo kuuru police ka o naɓaa ɗon, kanko paykun kun. Faale yo ɓe accitu paykun kun haa hannde ka won ɗo ɓe jaɓaali accitude paykun kun. Yawre ko yawaɗen kon e nder Lagine Konakiri, enen Fulɓe ɓen. Enen Fulɓe Fuuta ɓen, ko yawaɗen kon e nder Lagine Konakiri. Si en wi'ii en ñobbay juuɗe men ɗen, jooɗoɗen en ittataa yawre, maa ɗum hiɓe yaltina militaire walla police maa gendarme hiɓe hulɓina en, sikke wondema en daɗay wareede. En ɗayni hoore men. Ɓee hiɓe préparaade, hiɓe préparaade ɓuri ko Mali Bamako préparinoo kon fii wargol Fulɓe ɓen. Hiɓe préparaade ɓuri ko Burkina Faso préparinoo kon fii wargol Fulɓe ɓen. Hiɓe préparaade parce que ɓee ɗoo dundarankeeɓe, ko ko wi'etee Manin, ko ko wi'etee Moosaali, walla Moosi Burkinaaɓe, ko ko wi'etee Bambaran. Ɗii ɗoo, golle maɓɓe ɗen fof ko fii no Pullo añiree e nder aduna o. Muraaɗi maɓɓe ɗin fof ko fii no Pullo sonjoroo e nder aduna o. Kala ko ɓe waɗata kon ko fii no Pullo heɓira satteende e nder aduna o. Si tawi wonii en immaaki dariɗen dankaranniɗen, anndinɗen ɓe ɗum waawataa wonde, ko yakaseede men. Musidɓe tedduɓe, mi haalanii on, men haalanii on, men wowlii, men wowlitike. Si goɗɗo yawaama, ko itta yawre nde woo, ko ittugol ko goree yawre. Si goreejo ma yawike ma ko fanɗuɗaa woo, ko alaa doole woo, wakkilo jippiron. Hay si ko yaa peɗo mo ka gite. Hay si ko yaa peɗo mo ka gite, wakkilo cippiron haa meemaa mo, peɗoɗaa mo ka gite. Kono wota o accu o kontina ma yawagol, o kontina ma yawagol, o kontina ma yawagol, sifa ko wonɗen e accude ɓee ɗoo kontina yawagol en duuɓi 67 jooni woni arde. Ɓee no yawaade e ñande woo e ñande. Laasana Konte ko laaminoo Lagine. Ɓee Maninkaaɓe ɓe monii, ɓe faalaa wartaade, ɓe fof maɓɓe ɓe faalaa wartaade. Woɓɓe maɓɓe ɓe dogi, ɓe eggi Lagine, ɓe yaari, woɓɓe yaari Liberia, woɓɓe yaari Sarlon, woɓɓe yaari Côte d'Ivoire, woɓɓe yaari Mali Bamako, ɓe fof ɓe saakii, kelɗuɓe maɓɓe ɓen fof saakii. Ɓe saakii fii honɗum? Ɓe saakii fii préparagol arta no ɓe hettira kadi doole e nder leydi men ndin, no Sékou Touré waɗirnoo non, ndu rawaandu, no ndu waɗirnoo non fewndo mayru. Musidɓe tedduɓe, ɓee ɗoo, o Mamadi Doumbouya mo yi'oton no jinda ɗoo, no ndaarirɗon non, no yi'irɗon non darnde makko nden no toowiri non. Ko non o faalaa toowirde e hoore men, o daroo e hoore men, o sikka wondema sabu darnde makko en hulay mo maa ɗum hiɗen ɗenƴoo mo. Sa yi'i tun himo salmina goɗɗo, himo ndaara mo gite, a annday ko criminel. Criminel, pire criminel. Awa hay huunde alaa ko waawɗen waɗude fewndo ɗoo on. Si ɗen yiɗi, waɗen kisan. Si ɗen yiɗi, accen ɗon haa tuma gaynuɗen ɗewlude ɓuri ko ɗewluɗen ɗoo kon woo. Ɓee ɗoo dundarankeeɓe e waawataa neeru neerunnaade kala naafiqiijo maa faasiqiijo. Ko o woni woo, ko o woni, ka o woniri woo, ka o woniri. Si on tigi sikkii wondema ko neeru neeru on tigi waɗata, e haqqil, e ƴoyre, penaale, ƴoyre, wi'ugol hiɗen ƴoƴi, hiɗen fini, hiɗen faami, tawa hara ko yo rew kulle jemma. Si ɗen ƴoƴunoo, hiɗen finunoo, hiɗen faamunoo, en jaɓataa no ɓe yawoo en. En dandayno hoore men yawre. Ko ɗum woni ƴoƴugol e finugol. Hannde ko kamɓe woni ƴoƴuɓe finuɓe ɓen. Parce que kamɓe ɓe alaa e jaɓude goɗɗo hetta laamu ngun e juuɗe maɓɓe. Hiɓe rewde reweteeɗe ɗen fof. Awa, siɗo yiɗi musiɓɓe am, siɗo yiɗi préparé, siɗo yiɗi accee ɗon. Ɓee ɗoo ɓe décidi ɓe raɗoto on e nder Fuuta. Onon halfinaaɓe institution ji njani ɗin, association ji njani ɗin. Ko ko wonɗon sikkude wondema on neeru neerunoto haa daɗon ɓee ɗoo, wallaahi on daɗataa ɓe. Si naa on darti, en daɗataa ɓe. Si naa en darti, si en dartike non, en ƴettataa hay yontere wootere. Yontere wootere en ƴettataa, haray enen e maɓɓe en fuɗɗike faamondirde. Sabandema directement communauté internationale on naatay kisan waɗa intervention. Sabandema hiɓe jogii intérêt ji ɗuuɗuɗi e nder Lagine Conakry. O jaaman e bauxite e uranium e kaŋŋe ko wona jaseede nder Lagine kon. Ɗum ko bénéfice ji maɓɓe ɗi goɗɗo anndaa ittiri mum. Ɗee terenje ɗe yi'oton no daasoo ɗon, ɗii tunnelji ɗi yi'oton hiɓe moƴƴini ɗon, ɗii laaweele ɗe yi'oton hiɓe moƴƴini naɓiri ka nder ndiyan. Maa faale moƴƴinde laawi ko naɓa ka nder ndiyan, naɓa ko hibboya leydi men ndin e nder batooje. Batooje ɗen ƴetta ɗum adda Europe, naɓa Asie, naɓa Amérique. Si on sikkii wondema ɓee ɗoo ɓe accay ɗum ɗon, si tawii wonaa en waɗi yiite e maɓɓe, on ɗaynii hoore mon. On ɗaynii hoore mon. Siɗa faalaa jaɓɓaade yiite si nge huɓɓii, ko yaa yahu ka woɗɗi, si tawii buruure no sumude, ko yaa yahu ka woɗɗi, sunnoyaa ton, ara fotta e yiite ngen. Ɗum yiite ngen, si fotti e yiite ngen, yiite kanji ɗi sunnindiray ɗon. Mi anndina on ɓee ɗoo hannde ka ɓe fewndii ɗoo. Faale maɓɓe on fow ko yo memmin tun pegetihun ko raɓɓi ɗoo, ko raɓɓi ɗi ɓe wara haa ka ɓe faala. Waɗugol non ɗum ɗon hannde, yo ɓe waru en yeru ko ɓe warata kon, waawen hettaade enen heddotooɓe wayri wonaa wastay haray ɓe luttay e warude. Ko warugol haa ñannde goo négociation jooɗee waɗee, ka taabal jooɗee yewtee. Hara mo bee anndi oya. Parce que si ɓe anndi en hulataa ɓe, awa hay si ɓe ɓuri en doole, si ɓe anndi en hulataa ɓe, hannde kadi ɓe wattanay hakkil. Kono si on sikkii wondema ko wayri menen meɗen ka yaasi, men woni e wowlirde ɗum ɗoo, on ɗaynii hoore mon. Ko goonga, ko wayri meɗen ka yaasi, meɗen heɓude opportunité yewtugol ko tawata hara onon wonɓe e nder leydi ndin ɓen, o waawataa yewtude. Wayri hiɗen renti wonuɓe yewtude goonga e nder Lagine ɓen fop, hiɓe nanngeede, hiɓe suɓeede, hiɓe naɓeede ka kasooji. Hiɓe letteede, alaa façon ko ɓe alaa kay waɗeede. Ɗum ko goonga, wonɓe wi'ude ɓen, so a nanii meɗen wowla ɗum, ko wayri meɗen yaasi. Ko non woniri. Kono non, so yi'i meɗen wowla ɗum, ko wayri meɗen maapanii on kadi, onon wonɓe ɓen ka nder leydi me'en. Sabande makko men woni ka yaasi wo, ko men woni ka yaasi, ko onon wonanɓe Lagine ɓen ɓuri ɗuuɗude men, menen wonɓe yaasi ɓen. Ko men woni ka yaasi wo, ko men woni ka yaasi, ko men woni e gollude gaa kon ka yaasi gaa kon fof, ko fii ka me'en no heɓira avance, ko fii ka me'en no iwira e tampere, ko fii ka me'en no waawira waɗude déplacement ji hara ko facile, moƴƴina laawi, waɗa lekkolji, waɗa labutaaneeji, wadda ndiyan, waɗa courant, waɗa piiji ɗin ɗi fof ka village ji men, maa ɗum ka ca'e men. Darna galleeji ɗum e wonde ko yen darnu ɓe liɓa. Si tawno hara ko darnunoɗen kon e nder Lagine, hara ɓe liɓanaano en, harayno hannde, tabandema ko ko darnanoo Senegal, harayno ko Lagine darna, si tawno ɓe alaa en e liɓande cuuɗi men ɗin. Majorité on, 80% ko darna Senegal kon, harayno ko Lagine darna. Cuuɗi ko yimɓe men ɓe darni Senegal kon, 80%, si ɓe annduno Lagine ko ka hiwetee, ka ka aynetee, ka ka goongay woni, harayno ko Lagine ɗum darna. 80% ko yimɓe men ɓe darni Gambie, darni Côte d'Ivoire, darni Sierra Leone, darni Liberia, darni Mali Bamako, darni e leyɗe goɗɗe goo haa e nder Europe ɗo. Si tawno hara jamaa on no annduno Lagine no wayi wa Senegal maa Côte d'Ivoire, harayno ɗum ɗon fof ko toon darneteno. Kono e neene, e ɓe yo neene, no yurmini. Wallahi. Tawa hara hiɗen mari mawɓe, wo ko wi'eteeɓe wo hari nun ko waliyu. Hannde ko wayliti. Hannde ko wayliti. Allah okka en sifa Sellu Dalen Jallo, waawɗo laamaade leydi ndin e nder duuɓi 5, tawata hara gooto be gooto yejjitiino sonja ko waɗunoo kon e nder ɗiiɗo duuɓi fop. So laamike duuɓi 10, haray en feƴƴay Senegal ko yaa tawano wa duuɓi 25, haray ɗe yeeso Senegal. Sellu Dalen Jallo laamike duuɓi 10 e nder Lagine. Senegal wattay tiggitaade en. Côte d'Ivoire wattay tiggitaade en. Kono Allahu Akbar. Yimɓe ɓen jaɓaali faamude. Wonaa non enen Fulɓe Fuuta ɓe woni en jaɓaali faamude. Wallahi min miɗo weltani en, miɗo anndi yoga men no wakkili muraadu mawlanaandu. Min ella on ko mi yi'i kon, koko tawata kon onon jooɗiiɓe ɓen e nder Lagine, on felay men, menen wonɓe yaasi ɓen, wi'on wondema so a yii meɗen wowla ɗum, ko wayri kaka yaasi men woni. Hii, ko wayri kaka yaasi men woni, parce que ko wonɓe ɓen ka men, ko criminel woni ka men ton. Wonaa lamɓe moƴƴuɓe. Wonaa faalaaɓe kadi enen yen heɓu ngurdam moƴƴan. Si men alaano yaasi ga men golla, men naɓa ɗin, ɗen kon ko men woni e heɓude, men naɓa senndodoɗen. Onon wonɓe ton ɓen immoɗon wakkiloɗon. Haalanee lan ko honɗum ɓee ɗoo gouvernement, oo gouvernement gi duuɓi 66, ko honɗum ɓe gollani on e nder Fuuta? Ko honɗum ɓe gollani on e nder Fuuta? Ko honɗum ɓe waɗani on? Si hinaa sonjugol on, hulɓina on, jatta on jawle mon. Jooni hay ne'ugol be'i on suusataa, ne'ugol baali on suusataa, ne'ugol na'i on suusataa. Hiɓe formi woɓɓe ko wujja jawle mon ɗen, jatta jawle mon ɗen. Woni ko ko woni ka nder leydi kon, woni ko ko woni ka hoore leydi kon. Hay huunde e mun daɗataa. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ndaaree o paykun ɗoo ka o darii e nder pick-up, hiɓe naɓa mo, himo wulla neene, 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 neene. Neene makko kadi yaha wona ɗon balɗe tati. Gilande ma le 6, balɗe 4 hannde. Haa ka won ɗo ɓe jaɓaali accude paykun kun. Haa hanki jemma, ko mi wayrata heɗaade, hari mi nanaali wonde ma ɓe accitii paykun kun. Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wo non ka leydi men wonɗen. Boobo daɗata, debbo daɗata, mawɗo debbo daɗata, hakkundeejo daɗata, booboojo daɗata, paykun daɗata, mawɗo daɗata, sonnaajo daɗata, hay gooto alaa daɗoowo. Gooto kala gooto si waɗaali ko ɓe faalaa kon, maa ɗum wi'aali ko ɓe faalaa kon, maa ɗum wowlaali ko ɓe faalaa kon e nder Lagine Konakiri, on tigi o daɗata. Neene e baaba mum on, Usmaani Gaawal e Baawuri e Bassiru Jallo. Neene e baaba mum on ko ɓee ɗoo. Neene e baaba mum on 100% on ko Usmaani Gaawal. Mi jippitoo ley ɗoo, mi adda lefol ɗimmol. Min Jallo Madu Mutaari Jallo Fa Jaami. Ñande 10 lewru janvier 2024. Ñande 10 lewru aranuru kitaale 2025. Jippitoo ley ɗoo.